hidde ko gonga en jottimi nde min jooɗi min jiwsi omo ndaalami tigi rigi non jeena ba ko amen kon hawni yow o idi fof wadde sarmi ko parfum ɓuuram men donc wutto noon non parfum o taw anke ka fonno ɗum wiide wutto ka luɓa ɗum quoi joni kam hankkandin mbiɗa jogii yakare moƴƴere joni noon man kuttotoɗa wona mbimami o wi komo haalnoya kaw makko omo haalnoya kaw makko so hanni kaw makko tan hankkandin minen min ceerani ni mata min ceeri minen min ceerani de komin probléme tout constant hakkudema hay deltam gallo haaɗo har mi jeeɗiɗi hun kam ŋabtani wiide min ceeri sa yeehi noon won yeji ñaman wonde hakkude men enen ndi noon ala fof ko ciftintami fof na ñamami temetere capanɗe jeeɗiɗi mo artirta temetere capanɗe jeeɗiɗi on sa ñamde ɗum ujunaji ɗiɗi artirta sa ñamde ujunaji sappo artirta fof ko ñamani quoi oɗo Dieynabou omon nder omon nder i jam anta paada Dieynaba ko ni watte are galle kay a anda neɗɗo andama sa wi Dieynaba wiyama nen nder a fatata yahno ɗo jomum ara fat hami naata nder noddan mama dara ɗo mi noddan mama omon nder mi andama kono mbiɗa andi Dieynaba e wadde dara ɗo min mi anda o debbo heewi bone mamoudou e leyan a fusan gallode holo o galle alle a fusan o min mi andamo ni saka mi fusam o kay mi anda ɗum alle a fusan gallo ganduɗo joom galle mum noddu yo acca ha on yalta ɗum taw o andama o joom galle andam an mata min mbiɗa andimo an anam o ɓoyno addude waɗan bon gonɗo galle mum mi anda way noon kon wodde jikkono ka koɗe gallo bo koye koɗe galle min komi koɗe ko kanko woni ɗo koɗe galle hayyoma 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 machallah mbaɗɗon tampere yettode gueyɗe ɓerde fof ɓuuɓi ba jigo ɓerde seydi ba oɗo musidɗam Boubacar immimi ɗole hay beddami waali musidɗam goto kadi waddi min o moƴƴi am noon o neɗɗo moƴƴo tigi rigi kartude kastade e bottade fof kanko tigi fof kanko tigi hirande en fof en jeeya eyyi fof kadi gonɓe galle ma eyyi gongal ma walla ɗum tataɗe gonɗe galle kay somi lemti bottade lemti kastade mi lemti bottade hirande kay arandi min kay mi haalani ɗum ni an ko siftoro hirande mbimi ko siftoro hirande ay mumuji sayi tottaki fof kalta ko waɗ ɗum a faami de ndu wodde jumnitaki ko taw o ko jejjitnoto hirande ndu wodde mi cuftirde mom hirande ko eyyi neɗɗo yo jogo suturu mbimi neɗɗo yo jogo suturu e mamoudou an a tinnon rek an muñol ma ni weeɓi tawata totorani dépasse totorani haydara taw ka jogade rek kay muñol ma no weeɓi a muñol rek kay eyyi kay aɗa siftoro ɗimmayde ɗum eyyi mamoudou joni meɗen ara rutto gueɗe galle wadde doucement kay non ala dakra kay doucement ceerno mamoudou ala jottere non ha lawol rek inchallah rabbi non ha lawol kay taw mbi andi galle o kay ha lawol rek inchallah rabbi eyyi yekkiteme tede capanɗe woto yejji ɗum noon tinno noon mamoudou am neni temetere capanɗe ko ɗum ñamade eyyi ko ñamade he wutto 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 lubanawɗa o mami artir eyyi inchallah rabbi jarama ceerno mamoudou gattuɗaɗo noon dusta noon eyyi inchallah jarama seydi eyyi mi sammini galle ko men jarama de inchallah ino mbaɗon tampere alhamdulillah tanni barikal mawɗum alhamdulillah Dieynaba o ko miñam o ko joom suudam ko joom suudu ma woni miñam gonnoɗo Mali o ko neɗɗo moƴƴo ceerno jiɗanɗomi jaam dokkuɗomi jaam so tawi a wayino ko poɗɗa waade ni o wonma no moƴƴo foti waɗede ni ko neɗɗo moƴƴo no feewi bisimilla ba machallah ko mboɗum eyi nani ɗo ko galle makko bisimilla ma mbaɗon tampere alhamdulillah alhamdulillah bisimilla ma mba ko an woni joom suudu mamoudou o eyyi ɗon kay wona jamboy wonema jambola alhamdulillah jam tan machallah alhamdulillah gandumi kam Allah ŋaññaki mo o tagima normal yeeso ene moƴƴi caggal kadi haala mum haalaka ino mbaɗon tampere mawɗum alhamdulillah jam tan ɗum ɗo kay mamoudou ndaw ko maldana e rewɓe mamoudou
daw ko yinno dewol te kadi mi haalananima hitande ndew ummoto wuro amen nde joom suudu chef de village o ha joni koko majjiri yimɓe ɓeyne mbiya koye Mamoudou o yaade ɓeyne mbiya wona e Mamoudou o yaade eyyi so tawi tan noon aɗa nana ɗo omo haala e téléphone te mo haaldata o ene wiye banel fam ko on ene wawi ni taw holto moftimo ɗo e leegal he omo yaha toon tawattinani Mamadou no mbaɗon alhamdulillahi machallah no mbaɗon tampere an kam woni majjere de ayi min ɓaadi guite jindiri sabi en jetti Allah e nelaɗo mum ko mi anda gummirimi mali ko dow mi anda gummirimi toon ko less ala no yiiruɗa ka situation ko moƴƴa bonɗo jaha toon ha ko wiyete piscine tan to e beccema on kam ko Allah dandi ɗum wallahi eyi joni noon Dieynaba ay o mo jiiɗa gorko moƴƴomo Allah moƴƴininani gila baabi amen jeehi ha joni ko kanko woni baaba kanko woni neno moni o emin yaagonomo Allah noon kaltumin jooɗi e moƴƴere nde ɗon moƴƴomo Allah moƴƴini ko min jiɗi fof o mona hen ko hen dari kanko woni neno kanko woni baaba ɗum fodde oɗo mbiwa sobele haalayma jarani goƴƴi kala ko toɓe jeeri ko waalo faati kala ko ñamtotoɗa min gandi feere kuwo waɗi buuɓi jiitat tan emin ganduma ko ittuma Mali ko ittuma Gambi ittuma Guinée Bissau ittuma Tamba ko ɗum ittanma ngol faam noon sac ma naatani suudu taw oto yejji sac ma o nannaka taw hay suudu anda wala place muɗum ay ɗo ay no mbaɗa hunde a wayata noon ɗo de mi haali ay an kam paggolɗo gatte ko jiiɗa o ɗum ne mbiyata haalanma mi yiiɗa won haalullaji kala ko wima fena Mamoudou aɗa andi ko woni ay an ngal ɗo haasidagal noon guilken sukaɓe ha joni koni kala to nanni sa ari a bonnat an heɗomi haalama a wonata ɗo aɗa welna aduna ma aɗa welna gurdama min a yii so jamma ari mbaɗami ko fettade gila garmi ha joni mboɗomi mi lowtiraki sasalla aɗa ɗum ha mbiɗa yiɗi lowtade satalla comme no lowtirtoɗa satalla ni kanko duwaw kaɓɗo jinnaɗo an haara ko kuddi gonɗuɗa ni an haarani duwaw jinnaɗo wona yam dewɗa ɗum no saabi pip mi lasma ngol gorbaji goto sa laasi kam mi lasma ande to gonmi ɗo mi ƴeñƴakima de ko an tan yiɗi ɓuftade mine ma fof ɓuftade salat ay gummi ko haala sa renaki mi laasi ɗo no gorba laasi seeri kam mi lasma ene jarani mi wuli fa an aɗa leptiɓe Mamoudou an ha joni a woppani simmi ha joni aɗa simmo ha gila ɓamɗa simmade ha joni a woppani simmi an kam goɗa andi mo yiima mo ƴeewi becce maɗe tawat ko eɗe ɓawli eɗe mbi kurum eɗe mbayno bagi maylus ni gila ɓamɗa simmade ha joni te a hulani a hersani yimɓe ne gona e lewru Korka an aɗa heeɓi ɗo aɗa simmo an famdi gacce an aɗa andi ko bonnuma gudda fof ko tongi he ɗemgal an jiɗa ɗo fof mbeɗa fewna gardugal a yiyani mbeɗa simmu aɗa yiyani haydara aɗana jogui aɗa ƴorɓo mbiya mi yi simme mi yi jardugal mbeɗa ƴorɓo noon ha te an ɗum ko woni ɗum te koko morla ko woni ɗo mata ha joni a woppani mawkiki yamba o an ko wondima ko morla holko wondima ko morla wadde an ha joni a woppani mawki mo men wonnoɗaki yamba ha joni aɗa la ilaha illallah ay an noon ay ko ittunoma toon ko ma ittu ɗo rento heɗo mi haalante oɗo yamba aɗa andi moƴƴani e ma nde cimmotonoɗamo to nden sen dawi guesa sa morli gotel sa simmima donkanteɗa ko ya serte diallo mino fof mbiyata ko aɗa ɓara min on ñalaw fama noon oɗo yamba ko yamba woni ɗo simmi woni ɗo yamba aɗa jawintuɗo yamba ka bandi ha joni a woppani a jikku bonɗo a yiɗa kalanowomo gonga min noon ɓaade mboɗomi o gonga kam a nanat ɗum ñande fof tan ko woni haɓe ma o koye nan wiyane ko
dara an kanko woni ƴa yetto tan wona assalamu aleykum wona hay dara tan aɗa daago aɗa fayi nder galle min ganda an woni holi on te aɗana jogui o wolis min ganda ko matériel bonɗo woni hen walla ɗuma tan mbiyaɗe ɓenna jenab bone waɗi ko woni joom ari ko ƴewta ɗo ko noon ala ɗo luwas ala ɗo nduɗo suudu ko min woni hen ndu ko Mamoudou e debbo mum nduto ko suka debbo o woni hen luwas ala ɗo aɗa wawi haylitade jaaha lawol ma onon o kam nemala mboɗo haalde e mumen e ɓenna on ko holi o ha mboɗo haalde e maɗa aɗa ɓenna Amadou mboɗo o kam ne andi o alfeɗi wona ka tungitaɗo ɗemgal a dañi noon ko kalɗa Amadou ano kuɗa watade gallo taw goɗɗa hirde desnodirto jewani seeɗa ɗum cohluɗen seeɗa sohla mo ni cuhlirtani bon mbiɗa haalmen enen ɗiɗen juur sah guiɗi ɓuri mudi ma haalanden mi rewi bange yo bange woppo memen asalimi te wonko mbiɗa wadde mbiɗa wardem mi sohe yayam loro sabi yayam tan keddanam babam maayi ka gaɗa noon pour lomtade babam te ɗum aduna welta wel ham jaɓanma ɗum an barke rasulillahi aduna welta ham jaɓ ɗum giɗa ɓuri noon kalne men woppu nenam giɗa mbeɗa jala woppu nenam giɗa jogui pofali ma woppu nenam giɗa jogui guite ma aɗa ndaara woppu nenam giɗa jogui ñii aɗa moos woppu nenam woppu nenam te jalta galla men mara ala kure yaltu galla men haala ko marowe a rowi Mamoudou neɗɗo ko ma jogo haqqille heɗo ko suko haalantuma ko haalanma ko gonga a faami muusimo koko mbaldata yumma koko o yiɗa ɗum boppu haalka o wiitam noon de ala o wiitam noon ɗum ko haala non oɗo wiitam on walde nen oɗo wiitam noon ko kalmi ko de wona anglais wona français wona kamɓe mbaldata nder suudu holmo waldata ko haalma fewan mbimi fewɗi ɗum ko haala non oɗo wiitam on walde nen oɗo wiitam noon guiɗa ɓuuri min kadi oto ƴeppi mbiɗa wonɗo enen non holto walata holto walata ƴeew an ƴeew haalandem yaltu haalam ha laaɓa ceer an yaltu haalam ha laaɓa ceer yaltu kalimam ko barke rasulullah bukkimam paƴƴiɗa jummi ko haalandem hen maalalma tan haɗanni hannde to gonɗen peri peccati badogo ba muɗo leydi ay ko wonno nden ko natti caggal ma kono keɓlude ha mbimmi mon Mamoudou renude so mudde leydi ari ko an muɗata leydi o ko sagata sone muuɗe leydi ko an muɗata leydi reno hoore ma sukko an mudde leydi mbimi o ko sagata de reno gila mudde leydi sukko a nafata a firtata ko kalata an mawnine ɗum ne ko kalata sukko haalka min e ma jiran ka ƴetta haal men enen ɗiɗi aɗa nawa ɗum to non heɗmanama jiɗimi jalta e haalka kandi man barke rasulullah kandi man komi cahnen sa cahna ko haajuma billahi wallahi taala hakkundam e allah nenam sa woppan ɗum yummani woppata ɗum oɗo payi mbeɗa woppa yumma yummani yiɗi mbeɗa yiɗ ɗum mata wona ko allah min ndewat ko allah min ndewata mi woppata yumma an ndewde allah an ka jas ka liggiɗi yayam a jiɗa yayam ko liggiɗi yumma a liggaki yayam a suus wadda liggaki yayam an yayam waddate ma an yayam waddate ma wona pultu wona bagage ala liggey yayam waddate ma joni ko ɗum tan jiɗɗa joni mbeɗeni joni an yettuga ala ko natta e suuma yetti fiyata joni wona ceerno mamadou cohla ko min cohla min noon hande welma mettumaɓe oɗo ko ɗo tan jeeto nder galle jalton onon lumiɗon kam galle ɓuuri kanko mamadou ceerno mamadou yatta galle min on mbari kam way ha haɓɓimi ɗo ko kangaɗo holi an holi te ko kewɗo doole de nde o hargimi ɗo o regginimi mbimami cikkatnomi ni ko sabateli regginimi tan hawa addimi ɗo o haɓɓimi ma doole kolluɗa galle to holan kangal on ko kewɗo doole jungo woto o ragisiri kam ɓeɗa heɓɓe joni an ko Mamoudou
min talani haala wallam to gormiɗo o komi keyɗuɗo komi ɗomɗuɗo ar wallam min komi tampuɗo mboɗo ɗomɗi mboɗo keyɗi dogen handa he o ɓuron an eyyo ko an haɓi o an mbeɗa anduma gandal gawri an aɗa hanga ka ha ko ɓuron kaɓata ko ɓuron ko kaɓanta o ko kaɓanta fo tagata ɓuron Jom ay wutte mo bama ɓorni e photo woni photo ngo kolluɗa kam ngo wona ko ɗum Mamoudou ɓorni ɗo Mamoudou taw jogui darogal omo helo omo hombo wutto oɗo en o wutte te kadi mami haalana hen gueɗel ay comcimayi ɗo walla jawdi mum aɗa woni ga tan aɗa ɓorno walla aɗa fijira jawdi mum kanko mayiɗo to woni to o lelota ko wona koye fettade ko ndi o waɗata koyɗe ni sikkata ko karate wonata e wadde e gaska makko o waro yi Mamoudou wona Mamoudou mi wi ɗum mi wi kam ummuɗon walla goɗɗum goɗɗum mo o nawoye Mamoudou lakal o wutte ko kanko ala nan but ɓornɗa mbeɗa andi he aɗan but ɓornɗa ko woni mbeɗa andi ɓortoy pourquoi ɓortoy wutto mbiya pourquoi he oto haange de woni ɓorto jeena noddu mayram wutto a ɓorta ɗum wuttu bama ɓorto ɗum an garat ma nen montude te min ɗum no fijira ɗum de he moƴƴo o jeena haalano non ana yijjete nenoma mbaɗa ƴetta tekka ba fumin o woni jaɓanta ɗum e gallo ɓorto tekkam non yo ɓorto tekka ɗe ay ille walla jaɓta ɗum hakkunde ɓe am jaɓta ɗum woni ko ɓorto ko cow woni wuttu bama yo ɓorto Mamoudou artir jabbere ma nde a ronata yummakko aɗa rona cowci ba makko an safrore ma nde yo haaɗe hanide aɗa haalna ko kon aɗa rona cowci yo ɓorto wutto ɗo e galle mo gonɗen o woni suka debbo gonɗuɗo o Aissata eyyi so haalde haala Allah mboɗo ɗukka mo yitere te so mi wima mi yiɗamo ko mboɗa haala ko welimi taw ko cagam to gonmi ɗo ko kanko tan jinmi beele hakkude amen ene waɗe dewgal min mi tampi mi mayi mi lurdi Mamoudou Mamoudou min mi gajaki de koye gongam gonmi sakade jelami woni tagal kaɓende min kay mi andun ɓaddo mburki ɓaddogol maɗo ngol aɗa haala ka belka wonko jiɗɗa jokku ngaari Mali jokku te kadi faama ko ƴettata satalla aɗa wirto kam ɗo tan subaka fof aɗa yaaɗa jurtoyo ko ɗum wayimi kono warede ni an ko an tan yiɗi jurtade minen emin goni ga tan emin kofi ɓalli amin fof kofimi ha sikkama komin mawɓe taw harmiji jeeɗiɗi waɗi ɗum ko an aɗa toppiti hoore ma tan aɗa woppimi wona noon Mamoudou ɗum no musma ene muusimi kay an kay sa fini suba aɗa hocca saralla aɗa jurtoyo mballa min no koccirmi saralla ɓe jurtoyo eyi kono noon mi haalanma kala ko jiiɗa ko escalier étape par étape a yani a ari ɗo a waɗama e suudu a walani mbeddo walla yaw ɗum mi yawani ɗum eyi kay te so ɗum ɓenni aɗa andi min no gonirmi e suudu he ni ene hamni oɗo jommo gondumi to suudu to o leloto ha jamma tan o wona e wullude hankkadi reedu ndu kadi nana ene diiri cikra ko machine ngaji goni e nder reedu he saaha fof noon ko goppuɗo hen du
ha ɓooy so ɓooyi nanta ko affaire o ene reggodiri cikra ko comme signal waɗata ni tawi taw koye woppude hen ɗo woni komi maayi ɗum suumima hami tampi joni noon haajam ko ɗum ɗon jinmi ko ya wallam no jewtidirranɗa kam e Aissata beele mboɗo humanamo ɗum koye sattani Aissata nene e waañi ko mino tan e ma e Aissata ngoni ɗo henna holno jiɗirɗa ko joni walla ko holno ko woni holno jiɗirɗa ha ɓuuɓa kay ne woɗɗane keyɗuɗe min kay so tawi ko sagam ɗo joni sa ummima ɗo jahanakam to makko kalnakam mbiɗa wawi yaade gasa lawol gotol mbiɗa wawi toon yaade joni kono andumi mi ala kaali kala kone gasa yo gasa hande yaa toon tan jindiranakam e makko gasi a faami ɗum kay mbiɗa wawi ɗum ya mboɗomi ɗo jooɗi mboɗo fanna ala ko immo fa nder suudu ya fa nder suudu min mami haalde makko kala ko wawi hen wonde mami tawi nder suudu tomi haalanmo a woppatami jooɗo ɗo tan mi wona wi jaɓɓarade an mate wona a ɗofta e konngulam min koye mawni mboɗo ɗofti ya fa nder suudu heɓo toon jooɗo a woppatami jooɗo ɗo tan sa arti tawta kam ɗo an ɗofta konngulam ya fa nder suudu ko wawi ko koccumi ɗum fof ma yetto ala basi mi nani mi jaɓi ya mi nani mi jaɓi anani toppito ɗum noon Mamoudou haaju ma ko haajam ko yo won haaju ma anani toppitonomi ɗum siko Allah ñalade mum komi mayɗo to gonmi ɗo Aïcha Ça va? Taksili. Mawɗum Ay tampere? Littoral. Jam wala hay. Eɗen mbawi yewtude Bismillah. Bismillah. John. Ça va sel? Mawɗum. Waɗan Tam kay. min noon jinnomi ko mi jewta seeɗa par ce que baɗo no mani ne welimi no fewi boom Ala ne. somi yima kadi mbeɗa welto no fewi ɗum noon mbeɗa jogui to jahannomi saaha fof jimmi noon ngol ko nawordema mbeɗa jogui hôtel to poftotomi Hôtel e hoore mo. hôtel 5 étoiles hôtel luxe climatisé luxe leeso luxe jaganawo luxe fof woɗɗi toon jimmi noon nawdema Wallahi gorko jontaɗo wayata kono ma a wattidaki haalde aɗa jeeya nder haalɓe Marodi. min wima noon ɗum noon Ɓoyyade ɓoyide. min jimmi ko wadde préparé ngol komin naworma aɗa andi oɗo kam wawa yaade hôtel wona Sa noori kam ma welam. yi ko ɗum mbaɗen Min ay gila garmi ha joni wonno no garannomi nde mi ardani. Yiya no mbami wadde froissé. Gila nden ha joni mbeɗa yiɗi yaltude mi anda tan dañami lawol no jaarumi. Ndehmi hawrema an jontaɗo. a dañi Gorko lam kañum ko nayejo. Ɗum daɗin finani famani. ɗum kay joni so Allah jaaɓi so mbeɗa yaha tan ko an onowara Min de kam mbeɗa yiɗi yaade kono. Aɗa andi saɗa yaha hôtel ko ma cancoɗa moroɗa ɓornoɗa comci joɗɗi nini casa abiyan seeɗa ɗum kay won probléme ɗum kay holno wawi nawde probléme noon ɗon fuɗɗi cohlumi tan ko 80 000 woni 16 ujunere mam totta ujunnaji sappo nde ka jontaɗo ɗo ussu ala ujun elan toon woto luxe o famɗi fof ko kaali e ala caɗele ala caɗele joni sappo ɗi mbe jogui weccit ga momi ɓeydu henente inchallahu rabbi joni noon yo maay e reedu ma ɗum ala caɗele kadi ni so jii toon ma andu kadi holimmin fat mi feedito seere mi fat mi feedito seere ma andu holimmin inchallah noon sa lelima ɗano gasi wima mawɗo yiɗi ko jaam so dañi a dañat ko jiɗɗa fo e wontu jaam kono ko Mamoudou huɗa Allah an yanuri neɗɗo au moins neɗɗo haala haaju ma kono ene watta e hoore mum oɗo o kay mi woppimo ha laaƴi
o kuɗaɗo o ko jaso Amadou wona neɗɗo wona banɗo min mo wino kam ni mi jaɓata kono ko min heɗiri nofram yiiri yitram ala caɗele bomi gère ɗum fittanoma heɗitine inchallah rabbi afurɗi ma ya gurtoya seeɗa yo mayiduma ala caɗele sa yeehi lelo sa lelimo ɗaro bomi gère ɗum bisimilla inchallah mi weltima taw ha mawɗo kuɗeɗo wima mawɗo kuɗaɗo yadata koye ɓiɗɗo duwanaɗo taw kon pawuji bandiji ko ɗo ternata ko Aissata ɗo mi artide min jewrdi tene kadi wonto to min jowri haala ka o wi noon kanko no añanima omo yinma no feewi ko debbo tan ko deseteɗo tene kadi omo lesɗini hoore makko haa no debbo jaɓowo resede no wayata ni ko namnine kadi heewani o wi kanko yo dewgal ngal dago tan hay soko ujunnaje 10 tottuɗama ma yo dewgal ngal dagne e ɗum noon min kam cikkannomi ni ko mamo namnoyi ko ɓuri ɗum kono tawde ko ɗum o haali anne kadi mbiɗa aɗa jogii debbo million ɓuri njaru mum sa wawi tottudema ko ɓuri ɗum ujunnaje 10 ɗe kam addumi tottudema ɗum joni a faami o heddi noon ɗum ko hakkude moɗon hakkude ma e joom suudu ma ko an andi ko jaranma e muɗum min noon mbiɗa jogii kulhuli e ma par ce que ala to niiɓata min kam minam enen jiiɗi yumma e baaba so mbeɗa haalan mi haalata mi haalkinta ko mi haalata ha timma min to gonmi ɗo gila jaaɗa to yewtidde makko ɓerdam nde ene manki deji noon ko linde wona e wadde ala tawi mi haalnima e haala men nane mbimi hakkude hoodere e raññere ala ko korimi daranadema mi haalnima ɗum kay walla a jaɓanimi min kadi ɓerdam nde kono waɗata tawi ko nangimi ko comme kulol ni kono ɓaade mbiɗa ko ɓaade mbiɗa ko on jewtidi min jewdi min pamodiri o wima ko ujunnaji 10 walla ko heddi tan koto ma minen kay min pamodiri joni ala base ujunnaji 10 ɗe jom ko nannuma e suudam saka jooɗo e dow leesam he oto yejjid ko miñam mo jiidumi yumma e baabo jooɗi wone suudu he yo mamra mo jiɗi yimɓe ba boftit boowal nanni men suudam ko mbiɗa yewta e miñam yaltu boowal aɗa jogii hen droit aɗa heɓi haqiqa kam so wonano oɗo duuɓi ujunere so gonduɗo e galle he mi nafta ɗo e sa leeri mi mukkedde yaltu ni tan gonirɗa ya ay joni mayen kaal bon